sabu neɗɗo fof ko responsable devant l'opinion et devant l'histoire ko wawi gollade aduna gurɗo ma maayi dañƴo ma wasa kala ko golla e aduna ko ciwtol wonta masinan ko ɗum wiso nangue fuɗi gimuti neɗɗo ne kadi e saaha mbo hawri wonko wawi jabde wonko wawi salade so wona ɗum tan yontaji goɗɗi garoji ɗi so gari ñaawete so ɓe ñaawimo noon hay so tawi ɓe mbawa ubbitoyde jomum to gaskane maɓe kutu ɗum hay añede noon ɓuuri yawede añede ɓuuri hutede no jirumi gueɗe ɗe no peccira ni to dental haalirde e habride dow le Sénégal ko hunde nde fewnditaki ko waɗi wiide ko hunde nde fewnditaki ƴewata ko e programme radio 9.9 waktu e kojomaji 3 yontere fof ƴeewe tan ɗemgal gotal e nder temedere waktu fof kañum jeeyi 6.6 duuɓi walla 6.6 ɗemgal gotal wolof tan jeeyi 66,7%. ɗemɗe guindiyankoje keddiɗe ɗe pop woni pulaar hanti woni séréer woni soninke woni mandinka e joola ɓe fof so ndendi te so ƴeewama joni e nder dongre Afrique ine waɗi 6 langues véhiculaires kono ko wayno swahili en ko wayno lingala ko wayno hausa ko wayno bambara ko wayno lewondo anani e fulfulde pulaar so ƴeewama wona Sénégal tan haalate kay nder dongre Afrique walla e nder windere nde kala ɗo jaaɗama yi toon kaalo pulaar ɗemɗe kewɗe nan ɗo e nder leydi Sénégal wono so haalama tan ko ɗo haaɗi sabu wonɓe Mauritanie ɗo ummi wonɓe ɗa e Gambie ko ɗo ummi ha seeɗa haaloɓe wolof wonɓe kadi ne Mali ko ɗo tan ummi waɗi calsaltiri kono ko ɗo haaɗi a ƴetta ɗo lan ndi o ñalla yaade ganduɗa puɗal mutal ɓe jippiɗa fof kala pulaar jaaɓeɗa ɗum waɗi so tawi woni ƴeewama ɗemgal fawama tan e ɗemɗe keddiɗe waɗi ɗum mataw ko hanke heccanki to banggue laamuji kamɓe laami noon to banggue gueɗe kamɓe peccanno on saaha yimɓeɓe ko wasaɓe ɗum gona woɗade so woni ɗo yete wiyete ko wasama so dañi ɗo wutte ɓoto goto yiɗi ɓurnoyade ɗum ganduɗa ko cuuɗi men so dañi ɗo hayso ko temedde ɗiɗi din tawde noon ko kamɓe iɗi jokkodirde e tubakoɓe ko kamɓe iɗi nafodirde e tubakoɓe ɗeɗo gueɗe ni ko gueɗe tubakoje ganduɗa garɗe ko gueɗe kese ene jaada e jamanu kamɓe iɗi hejje hen nde ɓe keƴƴinde hen ɓe gardinani hakkilantagal sona ɓe lañani tan ko koye mabɓe ha tekki tawde noon yimɓeɓe joni ɓe natti wasaɓe ɓe gonti hanti wodaɓe nden koɓe wasanoɓe gona wodaɓe joni ɓe goni wodaɓe natti wasaɓe alay saago enen ne ganduɗa mbaylen sabu mbaggu wayli to goto foof kay leydi ndi jeeya ne jogui gueɗal ngal noon fodɓe ɓe feccude kadi ko ɗum guini won hen ene gandi jaɓata won hen ganda gandal mumen haaɗi koɗo kini mumen kaaɗi ɗo so neɗɗo anda noon jaɓata anda sabu anda no pulaar wini sabu so anda anduno anda tan anda so anda jaɓani anda kay a yurminta ko ɗum waɗi e fiyekuji goɗɗi gonɗi nder sabu ne garmi nde radio he wonno jirumi kalminani tan ko caɗele hakkudam e bandamen ɗe caɗele hakkudam e leƴƴi keddiɗi ɗi mbimi hen goto fof ne ƴewarami yitere wonde o so fuɗi ɗo yede bibjo ma wonko en mbaɗani pulaar mi sippirama ɗo yete e nder haalirde dow le Sénégal ha gammu kala ɗo wawi wadde hande so yettimo min radio ne yaha kala gammu wona ko wayno Daka Madina Guna wona ko wayno ziyara Alaji Seydou Nouri Cheikh Oumar ɗo wona ko wayno ziyara ganduɗa Cheikh Oumar Mountaga ɗa ha to Louga wona ganduɗa hoore ma ko wayno gammu ceerno Hamdou Rabbi Alaji Demba Hawa to Madina Diadji e ko way noon kala sona ko yettaki min kala ko yetti min saabu radio wiyata ko min ngala kaɓirɗe ayi ngal ɗo ne wayno ɗeɗo kaɓirɗe ɗe kaleten e nder muɗum foof jari ko 165 capantati e tati ujunere sooda ganduɗa hoore ma ko jiɗɗo ɗum kodam jooɗi ɗo ɗo kañum totimi 49 ujunere mbimi sa yeehi soodanam soni soppi wurtimi hen ujunaji jeeɗiɗi nde waɗi fof hawri ganduɗa hoore ma micro e matériel o fof ko 33 ujunere koporeje hooram ɗe jeeymi so tawi mi waɗani ni ma wonko jinmi gollade nder on kam ɓen gara tan ɓe mbiya min ngala oto min ngala essence min ngala kaɓirɗe wonno ko pulaar noddi wiye min mbeɗa jogui essence hooram mbeɗa jogui oto hooram mbeɗa jogui kaɓirɗe te mbeɗa wawi nawde hooram mi ñagaki jogdi no ɓe mbaɗata aɗa mbiya mi ya somi yeehi mi ƴetta kaɓirɗam so wi mi ƴetta mi adda noon ɓe tottami faw min ɗum waɗi hande siyara fof ɗo waɗi e gammu fof bawɗo wadde so yettima min ko wayno hay siyara Chérif Mahamadou Habibou Tijani gammu muɗum mbaɗannoɗo fof radio arata fof radio watti arde hay hikka mi waɗi ɗum kupri hande o lamba tan bawɗi peleb kaare jaggodiri nan fomnodiri mi sippirama ha watti joni so lamba waɗi hande lamba waɗi ɗo e tan stade min tini mi waɗat demande de reportage dimanche no ɓe mbirata diw ak diw ñugi lewto e jolfeni wiye kaare caddodiri o fomnimo o ɓiɗi ɗum ne haalpulaar en dañi ɗum e nder sippiro ngo watti e sippiro hande saabu ha ɗemgal ngal daña fodde mum so wiyama hande Chadli Ben Jedid hoorejo dewle Algérie walla ganda Zine El Abidine Ben Ali ummo Tunisie ne ara ɗo ete Sénégal on saaha ɓe darnano neɗɗo aéroport ɓe darna yimɓe équipe aéroport ɓe darna équipe croisement Sirnos ɓe darna équipe avenue Faidherbe ɓe darna équipe place indépendance ɓe darna équipe grille du palais wono équipe aji joyyi équipe en fof ko jaasi fof taw ko yimɓe tato tawa nanta hen pulaar
fof ganduɗa hoore ma Allah waɗi e sababu o sippirama mi itti ɗum kam alaɗi mbiyan min son nawi kam mami ya son nawani mami ya micro radio sénégal yimɓe fof ɗum fof won seediɓe ɗum saabu won tawaɓe ɗin haareji ɗo e nan ɗo ete nder leydi ndi won ko jiiɗen saabu hay ko kalmi ko nane hollidde nde recensement o waɗa mettere wonde hen hande kalmi nde on sa Mamadou Samba Diom Moussa ɗo ko seede ine ɗo saabu hay nder deftere makko haali ɗum waɗi hande so tawi wiyama président nana ara nana aha Moussa Traoré jippima o rewi ɗo ko naggam jokkudere hakkude Sénégal e Mali ko tel saabu hadafi nde ari Haalpulaar dañi ñama cundo wanmo dowla kore nde ari nde ɗo e ɗum ɗon dañama eko way noon sona noon mataw duuɓi ɗiɗi mi ala ɗo tan mbeɗe caggal leydi ɗum ɗon noon ne gasni hay so tawi won daɓɓe mi toon janggi walla ɓurɓe mi toon de ganduɗa hejje walla goɗɗum ni mataw ko ɓernde jingguere tan tawa ina serdi ɗum ma ko fati ganduɗa hoore ma ɗum joni hande Haalpulaar ne wawi jooɗa ɗo wiya ɗum ɗo kewi Amérique Haalpulaar ne wawi jooɗade hande haalan ma ko woni Afrique du Sud holi Nelson Mandela Haalpulaar hande wawi jooɗade wiya aduna o feccama waɗa ko dogue ɗiɗi hen rogere foof koko ardi jogui ko guinol heddiɓe ne ndewi hen kono les deux blocs Haalpulaar ne wawi jooɗade wima hande CEDEAO ko ɗum walla ANAT ko ɗum ɗo walla UMOA ko ɗum ɗo walla ganduɗa GATT ko ɗum ɗo walla OPEC walla LOPAEC ko ɗum ɗon fof waɗi ɗum mataw ko yewtanede ɗen jewte andu sa nde ndiɗi famnede min ko ɗum ɗo wonno miijam ɗum ɗo wonno yeesam ɗum ɗo wonno ganduɗa ko muynomi beele Haalpulaar en ɓe kañumen ne mbasa wonde hoɓe jamanu mumen ɗum noon so jolfuɓe jiiɗum leƴƴi keddiɗi so jiiɗum alay saago ɗum wawata wade ɓe ganduɗa hoore ma no julde taske ni wayata maɓɓe kono jabbere ni e jabbere julde taske ne woɗɗodiri ñande jabbere ñande julde taske ne woɗɗodiri ɗo ko tampere ɗo ko foftere ñaami ha haare ko ɗum waɗi e alay saago ɗum ne kadi ne ɗum woni ko mbimi caɗele nane ɗe kalmi kalnon tan ko caɗele hakkude men banda men ɓe kono waɗi caɗele hakkude men heddiɓe ne jiiri mbi o wat so fuɗi ɗo bibje haala gasi wiyete joni ko lewru nan ara lewru nan soyna so lewru darima mi ara mi jooɗo mi adda hooram mi addetake so lewru ari mi wiya ha lewru bandiraɓe lewru ari janggone hoore walla bandiraɓe janggo ganduɗa ko julde lewru feeñi ta ɓe gaddani e goɗɗum kala to garmi hay so tawi ko gaddanɗami tan ko kayite ɓinguel ɗo kayitel cukalel ngel koko majji so arima waɗa feere fof ko Pulaar tan kalan ko mbawmi haalde fof ma waɗa feere mi haala ɗum e Pulaar kala ɗo dañi mi haali Pulaar ha kalmi Pulaar chaine inter ɓe gonne duuɗi mbi chaine inter ko Faransi tan haalte noon mbimi eyi kono tawde Haalpulaar aɗi chaine inter tan haala mi mbiyata nana Faransi mbimi fof kay sifaji tan wonde ko addanimi ha mbindumi nde ɗo deftere wonde gaga ko kalanmi ko mi haala Pulaar yimɓe paama jingguere nde gaga ko kaldami tan e yimɓeɓe tawde raɓɓiɗe deftere nde ɗo joni wawi yaade ɗo ha Amérique joni a heeɓi deftere nde nane juuɗe ma made ya kala ɗo jaaɗa ma nawde ganduɗa hoore ma kala to muyeɗa ɗum ɗon noon gueɗe kewɗe ma bandiraɓe ceetto e nder bindi ɗi kañumenne ha ɓeydo famde tigui rigui haare wonani nde dow mum haare ɗemɗe ɗe gayete haalirde dow ene anda ñaw jeeya e ɗo ɓe suuɗede ñaw ene wonno Sénégal ñaw ɓiɓɓe ɗe joga e ɗemɗe on ñaw a aybiniɗo beele ko aybina ko fuɗɗama safrede walla o fuɗɗaka safrede mbeɗa wawi wiide o fuɗɗama safrede e Mamadou Alassane hoore ma ko hisde alhamdulillahi rabbil alamin ɗum waɗi namdal ngal ɗo namdal mi weltima hen saabu ko wawi wiide ko waɗi wiide ganduɗa hande o a rafi o hayso tawi o safraka ɓe paami rafi o ɓe paami guyka ka tinama saabu sa ari a wujjini neɗɗo tan yilmitima tawata ka danduyi ko ɓuuri ko he tawde jomum yilmiti ara tan daro wona ƴewtade dammiri muɗum tan wiya onon de damdi kurdi ndi ala ɗo onon de mbewa panta ba ala ɗo andi tawde koko yulɓiti tan mande mo majji min de mi yiiɓa heccanki subaka min de heccitawel heccanki ganduɗa hoore ma nde oranmi nde walla ne joftanmi nde mi yiiɓa daso caggal aba laaƴa aɗa andi ka jilmitiɗo ne gastaba songama kono noon so tawi a oori a jooɗima ganduɗa hoore ma ha nangue hoore gueɗel walla a jooɗima ha takkusan aɗa ƴiwti a fuɗɗima baali aɗa fayi wuuro a yeehi ha ɓooya dari a ƴewtima sa hattima ɗon tan ne gasa so tawi ko gujjuɗo jagga ɗum so tawi koko songa jabtina ɗum noon oɗo saaha kamɓe tini guyka ka tinama saabu deftere nde ari nde deftere nde tan ko centre interafricain neldi kañum e hoore mum radio gardiɗo radio o Martel ko adi deftere nde kone yaaji o fonde o janguinde hande laaɓi won gonno ɗon gardinoɗo on ɗon iwi on ɗon haade ummade ɗon min nattu salmodirde saabu ko yii ko e nder deftere nde saabu wi ko je suis dangereux pour l'unité nationale o haali ko ha naate no kam o wi tijanane dangereux pour l'unité nationale a faami o wi hono goota leƴƴi ɗi min ganduɗa hoore ma komi neɗɗo kulɓiniɗo mo ganduɗa ko bonno ɗum no wayno gara tawa suudun tura tan tawa ine ñappa ha fewi ganduɗa ñomre tan mbaɗa hen doccata eyyi ɓe jinno ko yimɓe ɓe ɗano tan kara kamɓe ɓe pina nde pinoy ten tawa ganduɗa ɓe jettuɗi ɗum ɗon noon o saaha won mbeɗa wawi wiide kadi nan safre saabu gueɗe kewɗe mbaylimo e haalirde dowla Sénégal ñande alarba mo paaɗeno ɗo tan haw janggo so lamɗo jaaɓi enen jogori ko heewi no waylo hen jewte kewɗe won hen niƴude kono won hen jewte kese garde won kadi ne mbaadi kesiri gardi ganduɗa hoore ma e loodi jewte ɗe ɗum ɗon noon ɓe paami ɗum tigui tigui
woodi kadi ne leƴƴi ɗi ngannduɗaa ɗi goytanɗen e ndeer deftere nde hollidde ngannduɗaa hoɗo ɓe mbaɗa écrasé les sous culture sabu ɓe mbiyata tan mataw ko wooti ɗemngal jolfe ngal e hunde seeɗa e ɗemngal pulaar mataw ɗum ɓe keddiɗe pirtani haydara sabu séréer ko setta jogii soninke ko yewtere wotere jogii joola ko yewtere wotere jogii alaa ko haali balante en nane leydi ndi e hono gaga balante en ne wayno baynuko en ko wayno créole en e leƴƴi goɗɗi ɗi ngannduɗaa tigi tigi ne jogii kañum enne fodde sabu kay nder leydi ndi jeeya sabu même une minorité à droit à l' information sabu hayso tawi woni ken yimɓe ɗiɗo ɗen jiiɗi haɓreede won ko jiɗɗen yimɓe ne gona yimɓe ɗiɗo temedere gona bange kono goto fof e gueɗal mum yimɓe ɗiɗo ɓe ko feccete ko mataw yimɓe ɗiɗo ko feccete ko fotata yimɓe temedere ɓe bon yimɓe joyo ko feccete ko fotata yimɓe nogas ɓe kono tan noon kam goto fof ne jogii gueɗal ngal ngannduɗaa jomum ne foti ɗum feccede fecce hakke ngannduɗaa hoore ma ɗo foti ɗum waɗi mbeɗa sikki tan a yiibo nde yaajna nde nguluɗen gujjo o yiyama o terama tigi hannga a jarama ɓeydi heen namde ɗiɗi tan hankkadi wattudo haade men waynodirde e ko mbiɗa ko e sénégal ene keewi won limɓe ɗi goni nogas ko ɗemɗe jeegom ɓirra e sénégal basari woppa baynuken tenda en kam ni en gasa kañumen e basari en ko gotum e yanti heen kadi ñaw goɗɗo nan ɗon en mbino wonde pulaar koko fecca ɓe mbiya fulɓe ɓe mbiya tukulor ɓe mbiya lawɓe ɓe mbiya fulɓe ɓe mbiya lawɓe ɓe mbiya tukulor ɓe mbiya firdu walla puladunaɓe konko bandiraɓe kono noon ene wayno ko serrare wotere kadi haalete ɗum noon de ɗum ne holno jiiruɗon ɗum e mbaadi kesiri ko joni mbiɗi ko joni niyankoɓe e naalankoɓe gona sera e pinal ɓe gona sera e leñi onon jalliyankoɓe sénégal naɓe haaloɓe pulaar hol darde mon hannde e hol jiiɗe ma ko poɗɗon wadde ha mbawon jokkodirde e naalankoɓe e hol darde naalankoɓe foti darade hannde ha mbawon noon fof yaadinde e dendagal dareɗe kono ha tenki e moɗon onon heɗɓe e jokkodirat hakkude mum e renndo ha golle ɗe mbawa yadude hen e ɓeydo feere eyi ɗon Mamadou Alassane ko namdal jañgal hayso tawi woni en daɓɓi ɗinanne ko hunde nde ngannduɗaa ene timmanno yewtere boom sabu fodde naalankagal fodde naalanke foti heɓde eko foti rokkude ngannduɗaa hoore ma kañum sabu so tawi a waɗi devoir ma namɗa droit sa waɗi ko poɗɗa wadde ndekka junngo ande totta ko poɗɗa heɓde way kono hay mawnide pulaar ko wiyete ko kala ne mawnirɗa pulaar mawnoɗa kala ne dariɗa ƴellide pulaar tan setti mum no kan ƴellitori fof ƴellitortoɗa sabu peñiɗa fof peñora gara aɗa waɗa journal ni journal no weli fof ko noon mbeɗa journal o safiri fof no defirɗamo o safiri fof ko noon cafirta yimɓe so journal o metti tan mettat wonno ko an welata journal o wela ko an welata yewtere wela ko an mettata yewtere metta jayndiyanki ko foti ko wadde ina heewi ko adi fof so ari an jayndiyanki o ari ha huccite haalirde nde a jooɗi studio o huccite micro radio sénégal tawi kay ko radio sénégal gonɗa poɗɗa wadde hoore ma ko holko joɗɗinimi ɗo ko adi ko aɗa waɗa haydara hol fof ko joɗɗinimi ɗo mbeɗen huccite haalirde nde holko joɗɗinimi ɗo komi agent de développement komi neɗɗo poɗɗo gollade gollal ngal ngannduɗa ene toɓɓa ɓamtare leydam tawde noon ko ɓamtare holno mbaɗirta holno kaalirta e holɓe kaldata ko kalta ko ganda ndefa ɗum gila arani hakkille goto yonata kono noon binda ɗum cigga ɗum ƴeewa hen konngol fof loodi maggol konngol jibinta hada arde to haalirde to konngol ngol kadi ne saɗa haala ngol a andat ɓe kaldata saba lottat tawda lottat noon anduɓe kaldata beele kaldata ko rewɓe beele kaldata ko sukaɓe beele kaldata ko mawɓe beele kaldata ko kamɓe kala pecca gueɗe mabɓe saabu so wona ɗum mbatta goɓɓiniɓe a wuuboto neɗɗo sone haala yo anduɓe haalda so tawi joni mbeɗa haalda e fuutankoɓe walla mbeɗa haalda e haalpulaar en dowri mi andat toɓe koɗi mi anda kay cuuɗi cabbulli heɓe koɗi mi anda ɗo mbaɗi pindirɗe mabɓe ganduɗa hoore ma kay less nammadi walla mi anda ko buɓore walla ko eere walla ko badde mi anda beele kay ɓalji ɓe goni walla kay tule walla kay jooli ɓe koɗi mi anda ganduɗa oɗo saaha beele ɓe keewi kosam walla oɗo saaha beele ɓe jarnoyte kay balki sa andi oɗo fannu woni andi ɓe kaldata ma andu ko welata ma andu ko kalantaɓe wona gooƴe mabɓe so tawi neɗɗon tiime nayyi muɗum ene jooɗi ine koori balɗe ɗiɗi ene ronki mbalka ine paali ine ronki ko yarni saɗa haalan ɗum football ma heɗo etta kom saabu kañum woɗi ɗum ko nayyi mum ko koorɗi balɗe ɗiɗi mbalka suwa taw ganduɗa ɗum inte maayo no woɗɗi on kalanta ɗum koko fate mbalka ko nden heɗotoma kalanta ɗum koko fate forage uji ko nden dekkat ɗum ɓuuri heɗoma ɗum noon sa jooɗima ha namnima a ƴeewi an taw holko joɗɗinma ka agent de développement poɗɗa gollade koko fate ɓamtade ganda holko potta haalde ganda holɓe kaldata
sa andi ɓe kalata ha gasi noon peesa haala ma ɗon saaha ene gasa ma won saabu haalde saɗani ha foti no heɗede wonno aɗa heeɗide heɗede kadi saɗani ha foti no famede kaalowo noon ko mbasiytomi kaalowo fof tawde woni ka kaalowo ko tengti haalirde won crédible ko tuba ko wiyata reeno fende kala nde aɗa wiya yimɓe ɓe mami are ɗum ɗo arata hen aɗa wiya mami haalanɓe ɗum ɗo haalantaɓe ko kalantaɓe maɓe jurnoɓe ɓe ganda wona gonga so yiya ɓoyɓe nattateɗa kala ko gadanɗa heɗiyankoɓe ɗum kala ko kalanɗaɓe soɓe jurno yimɓe ɓe taw ko gonga kala koɓe namdima ganduɗa anda wiɓe anda warani hay goto felani hay goto fellani hay goto kala kaɗa haalda e maɓɓe yo sellu on corat coggu tañi ɓe kangaka kamɓe heɗiyankoɓe kamɓe ɓuurma gandal heɗotoɓe kamɓe ɓuurma ganda hoorema famde ko kalta ko aɗa yaaha taw koɓe gasnuɓe mo cikkaɓe ganda taw an koɓe gasnuɓe eyyi to banggue nalankoɓe ɗumne kadi no guesa jajje nalanke won mawɗo goto wino nalanke ko sañjere aduna tawde nalanke noon ko sañjere aduna nalanke en ummoɗo tan yaaha Paris wiye baba mal nan ɗo fiije ko woni ko Haalpulaar to jeeya Sénégal won ƴeewo mbo yitere tan he sénégalais noddirtamo tan ko sénégalais wondaka inde makko ɗum noon so tawi fawe makko yitere tawde noddirtamo ko sénégalais yo taw eno yiirimo ni ene feewi o ñanta leydi ndi ñantude ɗum noon wonko namni nalange yo andu ko yimata welde dande ne weeli kono andu ko jimata ko tawne waɗe min mi wona neɗɗo mo ganduɗa kontowo e wiyoɓe ɓe hoto yimɓe jimi ala mi jaɓani yimɓe ɓe tawde neɗɗo ayno yani be ayno yani baali joni yimɓe gaynodirta ko haqqillaji neɗɗo ne foti yimede kono ne waɗi poɗɗo yimede ne waɗi mo fotade yimede so neɗɗo dari hande yimi Massamba Diop murtuɗo kay ne foti yimede so neɗɗo dari yimi hande Yero Doro Diallo ne foti ɗum yimde so neɗɗo dari hande yimi Ibrahima Sarr walla ɓe ganduɗa ko dariɓe hande saliɓe ha poola keeda e miijoji mumen ndumba jagga ganduɗa hoore ma kaɓɓa ha tiiɗi mbiya doole mbawi doole amen min pawe dow mon ɓe hande ne foti yimede saabu hen goto foof so tawi hirta toon hirande muɗum tan ñaama haako mum walla ñiiri mum tan lelo wufƴo dihal muɗum tan lelo on ɗon saaha ɗum aranta ɗum waɗi ɗum ɗo heɓtade ɗum ko daranade leñol ngol ɓene poti yime te aɓe guuri hoɗo ɗaccini haɓe maayi yoɓe jime guila ɓe guuri ɓe nana goɗɗo kadi nana boom ɓulno hen tuugno hen gollogo tiiɗi woni bone tan ko neɗɗo ƴeewa o ko gorko ko belanteje tan weeli walla oɗo ko debbo noppi moɗon ko debbo mo fewani mbiya ya yimmo o yimiri ganduɗa ko fewani worɓe ne gara ene totta mo mbiyatamo totta nalankoɓe aɗa ni nalanke anda moƴƴo andi ko dokko ko ɓuuri ko hewde nalankoɓe gandi ko dokko ɓe ganda moƴƴo neɗɗo won dokko taw wona moƴƴo sa woni moƴƴo ko bande en cettoto yu mama andu ka moƴƴo ba mama andu ka moƴƴo mawne ene miñi en maɓe gandu ka moƴƴo saabu golloto golle ɗe ne jettuma wonde dokko noon heewiɗe gulali joni gawlo wiyeɗo Silimaka ñanna walla Ibrahima tan neɗɗo itti ujunere toɓɓo ɗum taw yumum ne yelo andi on kam ko dokko kono wona moƴƴo so tawi ka moƴƴo hollo e galle mo heewiɗo debbo ma ñaaguima sabunni donka totti ɗum tawa so jomum darima tawi ko liide walla jajaho tan so tawi ganduɗa hawriɗo ete debbo ñañima ha gasi tan jaljali walla goɗɗum itti ujunere ko ɗum walla teweje dawat paas debbo ne ronki doga sabun andi kay o ko dokko kono wona moƴƴo ɗum noon ko ɓuuri ko hewde ko ɗo ɓe ƴeew ganduɗa hoore ma to ɓe ƴeewat to kamɓe nalankoɓe tawde woni ko kamɓe gardinte rendo men ko kamɓe kadi ne jiyata e nder rendo ngo kono yime nalangue foti ko yimde waajo yima hulɓine yimɓe seeɗa tawa noon ko kulol ngol ganduɗa ina nafta so yimɓe kuuli ɗum ina nafa ɗumen manam vraiment ndento nalangue wonko foti haalde e nder jimol mum ko ganduɗa tigui tigui ne wona waaju aduna tawa wona tan ha min de komi nalangue tan mbeɗen jentir walla komi nalangue tan mbeɗen jiftum walla tan somi wima hande wojji fooli nande kellori tan janggo somi yi ganduɗa goɗɗo wiya ɗum wojji fooli nande kellori somi wi Mala Ilimane Diallo ɓalli yumɗe nande fina holla tan janggo mi wiya ganduɗa hoore ma Demba Diallo ko ɓalli yumɗe nande fina holla nani ɗum ɗon ala ko ɓeydata leñol ngol haydara aɗa wawi ƴettude baar ni hay sa ƴetti baaro tawa ko baar wanggo tawa ɓeyda hen goɗɗum Ibrahima Sarr ƴetti ko baar wanggo kono noon wiigo wanggo atti garen gadden pikku gadden peeluji gastoɗen ngaalu men ubbama jaren yeeso mabɓe ko way noon e ko way noon eyyo komi tigui eyyo aɗa ɗo kam aɗani selli ɗum ɗon noon nalankagal wonko namni yimɓeɓe koto mbaɗ nalanke huywere nalanke wona huywere nalanke foti wonde ko ceebɗo saabu funtowo neɗɗo ha dañay mum foti ko seebde tawde ka funtowo goɗɗo ha dañay mum neɗɗo kay so tonggui ñiiwa aɗa andi wona doole addi ko feere wona ɗum ɗon noon ine fonno wonde boom tawa ko rogere tan yewtere tan spécial fodde nalanke jañoɗen hen kono tan eko raɓɓiɗi to banggue jaynjenke to banggue nalanke eko raɓɓiɗi tan ko ɗum ɗo tonganni e haade de a jarama ɗum noon konngol am battidigol tan saabu ma jafoɗa ɗum subaka o fof min kaɗino golle ko holi anne wasiya ko adi fof kam holi yiddema yo Allah walle hen oɗo saaha hol wasiya mi kuttinanta e ɓiɓɓe leñol ngol gila Atlantique ha niiɗi e min wasiya mo mbasiyotomi o ko wasiya dabbo kala koɓe kalana hande ɓe kalanonoma kono yoɓe tinnono
ɓe jangguini ɓiɓɓe maɓɓe yoɓe tinno ɓe jangga yoɓe tinno ɓe jangguini ɓiɓɓe maɓɓe bawɗo hen janggude leelani yo janggoy te goto fof yo jangguini ɓiɓɓe zamanu nan ara yeeso so tawi en janggani en gonat hoɓe aduna yonti mo ganduɗa so mbeɗa wasi o laabi sappo e jeeɗiɗi ko hen tan gartanni yoɓe tinno hoɗoɓe puntodira koye maɓɓe kamɓe wiyoɓe mbimi yoɓe janggu yoɓe jangguini ɓiɓɓe maɓɓe soɓe janggi ɓe jangguini ɓiɓɓe maɓɓe tan ɓe jaltate punti hay goto wawa biftade ɓe saabu neɗɗo so tawi o ɓuranimo hakkille ɓuranimo gandal ma wono yontaji goɗɗi garoji ɗi to gayi ñaaye soɓe ñaawimo noon hayno tawi ɓe mbawa udditede jomum to gaskane maɓe kutu ɗum hay añede noon